السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دار المسلم الإسلام نتكلمنا من جورا من ياغنا اللمجر ندوانا محمد لبين ديبا اتنا ريمو ميدان ريمو إن شاء الله هنغم تابتين دنغال بديمتال بدأ ديدون فتوات إيو خي دفتر شيخان تجوب يالو يرمو يافهم daftar ndew yindi civilisation ou barbarie ay ko dum woni titonde daftar nde o mo addi don hala mawka ko gandanda hore makko kanko hore makko andan dum ko mawi misra nde wonno kanko ko historien ko égyptologue égyptologue fiji ko toppitiɓe ko fayno ko wayno tarihe ɗum ɗo misri yankagal eyyi misri yankagal gadantewal omo haala ɗon no wi wonde nde wa ari e yenade aɗa andi misra naɓe ne jogui ɗum ɗo firawna en ne mbaɗana ɗum ɗo ko wayno ɗum ɗo ni way kono tiba ni tiba mawɗo tiba o noon ko derto enne ko toon firawna o waɗa eyyi ko toon wonata ɗum ɗo yenade makko ɗum ɗo oɗo ko yenade ɗum ɗo seti premier firawna goto ne wiye seti premier eyyi omo haala ɗo l'enfer ɗum ɗo de la religion égyptienne omo haala ɗo henne jaygol ay diine ɗum ɗo misriyankoɓe eyyi dans le tombeau ɗum ɗo de seti premier tawateɗo ɗum ɗo e yenade seti premier kanko firawno père de Ramsès II bamum Ramsès II eyyi ko Ramsès II woni ba makko Ramsès II noon kañum ko 19ème dynastie ay laamu mbattowo sappo e jeenaɗiwu anande jokkodiral firawna en enen eɗen yimɓe hewɓe cikkata firawna ko goto eyyi ɗum ɗon ko 1300 ans avant Jésus Christ kono wona duuɓi temete ujunere e temet tati ko adi jibinede Issa omo haala ɗon un serpent monstrier ayi ngolwa tan kulɓiniɓa andi forme avec ses boucles ayi cowe mum anande ene ene mbaɗi formé anande ɗum ɗo un pont ide ayi laawol laawol tan ɗum ɗo ne kadi pont mi anda so ɗo gandi pont bon tan way kono sa ndiyam tan ɗum ɗo laawol rewne hen laawol rewne hen tawa ɗum ɗo sa ɓennima tan a taccat tawa ɗum ɗo a rewani e laana tawana ndiyam he ɗum ɗo ko a yeɓɓatatani leydi ɗum ɗo pont he ɓenna eyyi ɗum woni pont suspendi dans le vide oɗo pont anande mo gandanɗa hoorema anande ko jowiɗo anande ɗum ɗo ɗum ɗo kadi weeyo oɗo pont jowiɗo yeeyo anande o déçu ɗum ɗo de l'enfer o woni ko dow anande ɗum ɗo jeyge jeyge jahannama dont les geôliers attisent ɗum ɗo les flammes ayi lettoɓe ɓe anande ene bifa anande ɗum ɗo ji les flammes woni ɗum ɗo lewlewdu ndu eyyi o wi la mort le mort mbiyannomi woni mayɗo o à droite ene heedi bangue ñaamo face à la gueule ɗum ɗo di serpent ene woni en face ene hucciti anande e hunuko anande baɗon ngolwa walla ndiɗon mbarodi laadori o wi ne soutenu que c'est par ses actions antérieures oɗo mayɗo ala ko jaggimo so e wasde teɓɓitade so wona anande ses actions antérieures golle makko ɗe o ardini eyyi sur terre e ndiɗo leydi pour traverser ce pont gam wawde anande taccugol anande oɗo ngolɗo laawol anande jowogol anande e weeyo e gagné le paradis o wawa hebde ɗum ɗo aljanna so tawi o tacci ɗum o wi si le bien l'emporte so tawi moƴƴi makko ɓuuri bonɗi makko il est sauvé ayi oɗon jomum daɗi jeeyama e malaɓe dans le cas contraire so tawi noon wona ɗum anande il est précipité dans les flammes ɗum ɗo de l'enfer qui le dévore ayi o yena e nder jeyge he anande jeyge nge anande ñaamamo walla moɗamo walla walla ɗum ɗo sumamo eyyi kanko cheikh ante diop o wi c'est bien anande le sirat al moustaqim de l'islam o wi ko sirat moustaqim mo islam haalata o
au Kanyum Wanido. 1700 ans avant la naissance du prophète Mohammed, d'où il est généré et témède de Dieu, il a dit Djibinande et Nela de Mohammed Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et l'on saisit au vie et d'un dieu le lien d'Yotundiran historique de Bangé Tariq, un des indéniables moyens de savoir qui existe entre la religion ancestrale égyptienne, un des Mongandes d'Awaremain et de Yotundiri. À cause de la religion, on est digne, on est gagné, on est mystérieux encore, et les religions révélées et digne de nous assamaner. Et il y a on aurait dû puis produire aussi le tribunal d'Osiris. On a dit que le tribunal d'Osiris, Osiris, on est l'âme de Goto, Firauna, il y a un peu de temps, en jori do 6 anende kanko biete do tot woni dum do kadi be biet dum ko on kadi ko Allah be biete dum do dum do to bangi gandal ene jime anende alluwal ene winda ene heedi yeso makko yimbe ne kedi tiagal et cetera ay le jour du jugement dernier dum don nyalaw nyalaw ma daranga anende heboto ngodo photo ko cheikh ante job kanyum foti dum parce que wi don photo de l'auteur e firti ko tubu ko be adibe unni uddidde de do anyernde abe ganduno dum do kono be pennyinani dum do parce que dum do be jida hollude dum do gede de ganda hore ma do islam fennini anande taw hay goto andano dum te pourtant dum do yita ko ko boyani ay dum do ne holla dum do ne holla nelado men sallallahu alaihi wasallam gongoma djio kanko cheikhante djio hadi men arde dum do de do ayi didi Allah subhanahu dum do kanko cheikhante djio bo mu wiya Allah makko ndew yi dum do godo fotande Allah makko dum do heñaade o jetti kameraaji di fof yo kuccire godo foto foto dum Allah makko yidde dum don nawarden ay kanko don addi godo foto foto de l'auteur kanko addi dum do fegninde o haali ka don hala ay do eden gandina anande o do sirat ul mustaqim mo addi do yenne mo haali do yenne ko qur'anil karim men mo ganduda hoore ma mo nelaado men muhammad sallallahu alaihi wasallam addi o ko kanyum tan haali dum dum yaha dum e christianisme woni diine chrétien wala yahudi yankobe be ey ko kanko cheikh ante job kanko fenyini kado hala en meeda nande dum e to bangi histoire so wona kanko ndew addi dum ey dum don eden ciftina do ko Allah subhanahu wa ta'ala haali lawol gol ko gol gotol di gona didi di gona tati wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون جمراد سبحانه وتعالى وأن هذا صراطي أي دون دول لا ولم بوشنغل مستقيما فاتبئوه ندبئ مقل ولا تتبئوا السبل وتندبئ لا بكل ورنغان دي أودو نقول دو لا ول أنا دي نقول نقول دا قول نقول بيهيو أي كوين نبيه دون ليقل سرادي أنا دي نقول دو وني لا ول بوشنغل نقول دو وني لا ول بوشنغل ay sirat o wi wala tattabi usbul o ndebe laabi celi ay so tawi arimi lawol celal gol do yenne o do qur'an a selium a toppiraki ko haali a jabaani ko haali anande sa se dum ni ko jogorda ko yande dum do e tebbitade anande janaay dum do jange jahannama anani o iyas billahi wala dandu hen ay o wi fatafarqa bikum an sabilihi di cernde on gaga lawolam gol ay do joni ko ndukaten ko fof addi dum anande ko woppude qur'an wiyane nangalaabi goddi anande ne addana dum dum do miijoji goddi anande woppa dum do sunna ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam e dum do lawol qur'an gol addani en ko o wi zalikum wasaakum bihi ko dum don woni ko joomiraado subhanahu wa ta'ala wasi on la allakum tattaquna mon jele mon je e hulbe Allah ay so do gandi annabi Musa alayhi salam kanyum ene wayno mawni ko galle fir'auna mawni ko galle fir'auna ha mawni kadi kawisa mawdo kadi nan rewe ay dewdo ono o zumma atina Musa alkitaba ciagal dum min totti Musa dum do deftere eden gandi Musa mawni koy dum do no wiyeteno kadi e galle Fir'auna o wi tamaman deftere timundo alladhi ahsana e ko buri dum do anande mojjude tafsila to bangi dum do waade fenyinde anande ko laabi li kulli shay'in kala hunde anande wo hudan ko dum kadi pewal wa rahmatan anande ko dum hudan wa rahmatan ko dum pewal
ورحمةً يرمين لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون أي رنغاندي كدي دوم دو شيخ إبراهيم سالو الدين دو ين كلا دي رحمة أنا دي توتا أنا دي نت دو النبي إنجيل دو كدي ورحمة أريد دو ين أنا دي إكفاتي النبي موسى ورحمةً لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون أنا دي دوم دو يرمين لعلهم بل bilikai sadir potital anen de rabbi himbe joomi mabbe yu'minuna bil mabawo dum gonginde wa hadha kitabun o ndedo daftar qur'ana anzalnahu anen de ndimin tellini mubarakan ko de barkinde fattabi'u de magal wattaqu kule la'allakum turhamun bil mabaw yurmede ay jurumo kadi artido en ay kitab dum do qur'an kerimo mo tottadeno so tawi en ndewimo anande ko deftere mubarakan kone ɗum ɗo barkinde anande wat fattabi uhu ndewi mag ɗum ɗo nde ɗo deftere ko haalanta on ko wattaqu kulon la'allakum tuflihun mbele moon mbaw anande e malede eɗen garta kanko Hammar Diallo mi tottinomo aydi qurana mbimomi yo firɗum kono ɗum nanimami tellinde ɗo kadi lawol gotol ƴen so inchallah ma artu hen inchallah mbele ma ɓeydo laaɓɓe ko heewi haalde ɗo aya mo heere mami addojo goɗɗo inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh daarol muslim l islam barakallahu fina wa fikum eyi oɗo ojo mbaɗirmi ɗum ko pour siftinde anande Hammar Diallo oɗo c'est à dire Bakar mo waɗi so yiɗi andude Bakar o ko woni ɗum ɗo ara o jaagomi inchallah ɗum ɗo min kalda e ɗum ɗon min famminama ko waɗi ko mbiɗa heewi wajade mo ɗeɗo gueɗe yo waɗa feere o toppito ɗum kono jaɓani o jaɓani eyi haadi mo jabde ko mo andi ko waɗi ko ko woni eyyi oɗo aya qur'ana mo tellinmi tawateɗo e simore ɗum ɗo Bakara nagge aya baɗowo temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e ɗiɗi e riwaya ɗum ɗo Hafs ana nde mi addanimo ɗum mi o yii ɗum kam o yii aya o par ce que nde gaddumomi nde kono ojoji ɗi o lirani ɗi o jaɓani lirde ɗi haaɗi lirdeɓe ko janggu bindol ngol kam o yii ɗum eyyi o wasta yiide ngol kono arani hen haaɗi o arde hen komo andi ko heewi wadde ko ko ɗum ɗon jinnoɗen feññinde ganden kanko haran ɗum ɗo kanko Hammar Diallo ko neɗɗo jahowo mo ɗum ɗo omo wasa laɓɓinde ko ari qur'ana anan nde mbele ma yimɓe mbasa famde omo heewi addude aya goto mo wiya wattaqullah wona aya ni ko ngaɓɓe ɗum ɗo ngapitande walla taƴitande e nder aya eyyi o nokki ɗum tan ko nder aya he eyyi no ceerno makko waɗiri ni anan nde no addiri ɗum ɗo e nder deftere jawahiral ma ani e wasatama e jiiɗum inchallah gartiren ɗum inchallah pamminen wonde ɗum ɗo ɓe jiiɗi ko majjinde lawol qurana ngol lawol poccigol ngol haaɓe mbawa ɗum ɗo feññinde laabi seli ɗi eyyi wattaqullah wa yuallimukumullah nani ko ɗum ɗo heewi adde kule allah allah janggina on oɗo hayomo heewi ɗum addude ko addirta ɗum noon ko wiyeson kuri allah tan anandi allah jangguiɗo on anandi taw on ndewani lawol ɓurana taw on ndewani lawol ɓurana ngol ɗo taw ko ni tan haqqillaji moon anandi walla jowodiro payon tan directement anandi to lawhul mahfus to ayi to moɓe mbi ɗum ɗo wonde kañum woni hoddiro allah ngo anandi ko kala ko windi koye mum woni kañum woni jaati nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam eyyi so tawi yahama toon wawa ɗum nende woni ɗum ɗo physique o woni ɗum ɗo anande ko jaatiyankagal nde wonno ceerdama ko jaatiyanke eyyi eyyi wi ko kañum anande woni windere nde kañum woni windere nde eyyi windere nde ko dogata foof koye mum so wonano kañum hay hunde wodata eyyi ko ɗum ɗon woni haala ka joni noon lawhul mahfus o o wi on woni nelaɗo allah on woni nelaɗo allah o anande ko toon hunde nde foof windino presque kañum woni lawhul mahfus en kaari haala mum anande joni noon ko lawhul mahfus ko windino ko ko kanko woni godagal ngal kanko woni godagal ngal eyyi kanko woni wahdatul wujudi kanko woni jaati o eyyi ko ɗum ɗon jinnoɗen garen anande kono jaɓani arde ayi wattaqullah anande wa yuallimukumullah anande o addani anande wallahu bi culli cheyin alim eyyi ɗum ɗon heddi ɗum ɗo ɗon aya o jofata kono so jeehi aya o fuɗɗoto ko dow ya ayyuhalladina amanu ida tadayantum andi bi deynin ila ajalin musamma faktubuhu anan de o wi wal yaktubu baynakum katiba
كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله أي هذا آية وجوفي عندي دوي وهذا آية وجوفي وي واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم أي ونجي دو ودو آية وجود كنا كم كنا نجتي أنت عند رأيه واتقوا الله ويعلمكم الله e ko dum wadi o yi ay o sali yarde o mandi ko jinni wadde ko e boydo jeeta dum don jeji ha may anande so fami hunde tan jabara arde hen eden je boy tan wada ni tan dankino anande e tan jeyal wala dum do tan wala ciital wala dum do ara sikka dum do wayno dum do ko jiba dum ara wiya dum do ne ara nyamde jibo tan boy o wada ni tan dum do jiwa tan dum do nanga dum do jeyal ngal walla dum do walla ciiral ngal e ko dum do woni ko Hammat Diallo wadar do henne o faami halaka anen de ko no jabaani arde hen yo wad fer ardo fiyan ay en o gila fuddode makko haajo jofi do anen de en jiidon kam anen de do dowdo do haali hala dum do bi dum do e so tawi yimbe e nyamlondiri anen de yo bindu anen de yo bindu yo gaddu dum do bindo winda o wi wonde bindo o anande yo windu anande ko nandira ko anande hula Allah eyi hula Allah eyi hula Allah anande wala windira no Allah janginiri ni no Allah janginiri ni ayi hore ay o sa irton ma yido jon hula Allah dum do windira no Allah janginiri ni ayi en gandi do yene do o ani ay woni holla ko Allah jangini ko ganduden ko fof ko Allah andini en wana enen gandin do koy men donc wattaqullah yuallimukumullah yidi aydo joni o do dum do ngal do bindiral ene ari ni e dum doji he wonde ko islam kam adi fenyindi dum kam e aduna he ko buri andede e bindiral hakkunde yimbe so tawi nyamlindori islam kam e der dum do kam yontaji majjere kam kajum adi anen de fenyindi dum so wana ko Allah suudi en ko en ganda eyyi ɗon noon kanko ne wiyama yo artuɗo ene oɗo ay inchallah yimɓe ganda falsification ngaji anande koɓe bonnata e ɗiɗo qurana tahrifaji yimɓe waɗata ɗiɗo e oɗo qurana aɓe jiiɗi majjinde yimɓe ha yimɓe mbasa famde qurana o ganda ko woni hen ɗum noon kanko Hammat Diallo mo ñaga yo arɗo o firan yimɓe ayo o firan yimɓe ayo ha laaɓa tuggui dow ande ha less ɗemgal makko rewa hen gandinenmo ko wiyata ɗo wattaqullah yo alimkumullah ko anande ngal ɗo ganda ngal anda joofi ngal janginta ngal ko kule Allah Allah jippinayi moon anande e yonta neraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wahyu fammina on ko gandano eyyi eyyi joni kam hankkadi ngal ɗon gandal foof en gandi ngal ara e ngel qurana he heddi ko yen kutoro anande neraɗo Allah sallam ko addani en koko timmi anande oɗo qurana jippiɗo e makko anande koko yurmede mawde wonande julɓe wonande rewɓe Allah anande so tawi en ndewimo anande ko peewal gandal nene makko pinɗen foof ma en jiiye makko gandal joni noon sen kuuli Allah anande ɗum ngel qurana o addana en faamuya anande ɓurɗo mawnude mo joguinoɗen anande e qura eko paminoɗen e qurana ɗum ɗo e jangde ne jangaten ɗum ɗo nde ɗo deftere taw eɗen toppiti ɗum ɗum noon ko ɗon faamumuya o woni wona kay wattaqullah anande yuallimukumullah kuule Allah holno kuldata Allah anande so tawi a rewani e qurana a wawa hulde so Allah so tawi a rewani e qouran lawol qouran ngol ma ndewa e maggol ude kuula Allah sa rewigol Allah janginma deftere nde ko woni hen ko paama ɗum par ce que ande wirna yimɓe ɓe gandanɗa hoorema saliɓe aɗa nde rewde mayri ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko eɗen jaltinɗo eɗen peññino ɗo inchallah so dañama yo ar hen barakallahu fina wa fikum oɗo foro ko dalilu laabtuɗo wonde nelaɗo men Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam ko addi ko aɗa nde ko Allah feññinanta ɗumen ayi eyyi ɗum ɗo won aya goto ene haala ɗum ɗo ko faate atharul ilmu batte gandal eyyi gadde dalilu moon e deftere anande walla atharul ilmu wonɗo jangunomi oɗon aya eyyi gadde dalilu moon e deftere qur'ana anande deftere gaddano walla defte ɗe jippinano ɗon nde gadde hen dalilu walla gaddon atharul ilmu walla batte gandal ɗum woni ko cheikh Anta Diop addi ɗo henne ko ɗum ɗo koye batte gandal ngal gandaɗa hal ngal Allah huncenimo anande kanko ɗum ɗo cheikh Anta so ƴeeɗo ne waɗa encadré hakkude laani wonde ɗum ɗo la photo de l'auteur firti ko ala peññinɗo ɗum anande e nder defte holli ɗum windere nde ko kanko adi wadde ɗum kanko adi fodde ɗum o yaltini ɗum nde wonno omo faami ko woni ɗon ko
de wonno ko l'islam woni o mo andi ko halte ɗen ko feññini ɗum kanko Cheikh Anta Diop o holli jotodiral hakkunde anande diine nelaɗo men Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam anande e diine anande misriyankoɓe ɗum ɗo garanteje o wi noon les religions révélées ay diineji ɗi ganduɗa hoorema révélé woni jippinaɗi woni asaman diineji asamaniyankoji eyyi ko ɗum woni ko addi ɗo kanko Cheikh Anta Diop kanko gande ɗum ɗo Sénégal najo gandaɗo anande le professeur Cheikh Anta Diop koye yimɓe vraiment ɓe gandumi gandal mumen inchallah to banggue tarih nafɗo ɗum ɗo Afrique anande mo ganduɗa hoorema pour feññinde tarih ɓaleɓe ɗum ɗo e nder windere nde inchallah yo Allah yurmomo yaafomo eyyi ɗum noon eɗen mbiya Hammad Diallo yo arɗo mbeɗa sikki ɗum ɗo ayat gaddowo asaral ilmo mami addumo ɗo inchallah mi wadde recherche makko joni joni mi addamo inchallah mi feññinam sinno Hammad Diallo kam ene wawi andudemo tan directement ɗum ɗo telliramo ɗum ɗo yimɓe nana inchallah barakallahu fina fikum eyyi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hoorema mbeɗa addanimo ɗo ɗum ɗo pour paamon nelaɗo men Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam ko addi ko anande ɗum ɗo o wawano andude ɗum anande so wona taw ko Allah hollimo par ce que ɗum ɗo anda koye yonta Cheikh Anta Diop ko nden feññina ene wawi taw tubakoɓeɓe jiino ɗum anande guila ko ɓooyi kono jaɓani ɗum ɗo kanko nde o yeehi misra nde nde o naati e ɗum ɗo pour ƴewde nde ɗo yenade ko woni toon to wittoji makko o tawi kaɗo haala o addani en barakallahu fina fikum wa jasakumullah khairan assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu dinɗe salminama jurama ñaganama Allah moƴƴere eyyi nelaɗo sala sallam ko wi ko beynoma amoru mustabiha tun wondi kay ko lawol tijjani kay wondi ko beyyin lawol tijjani ko beyyin ɓayri koko lundi yamirore Allah yur lundi yamirore nelaɗo sala sallam ɗum kay ko beyyin ɗum ko ɗum hunde beyyin eyyi bonande mum koko laabti eyyi nelaɗo sallallah alih wa sallam wi kal halalu beyyin wal haramu beyyin ewa lawol ngol kam ngol laaɓi ngol laaɓi ngol waɗaka barke ngol moƴƴani saabu ko nelaɗa haali eko Allah haali foof ko ngol lundi ngol ɗum eyyi firti wadde lawol ngol ngol laaɓi ngol contetake e gueɗe jiɓiɗe ngol contetake e gueɗe jiɓiɗe saabu maggol ngol laaɓi ngol wona sunna ngol wona farilla wadde ngol laaɓi kadi nelaɗo salah sallam wi ka da ama yuribuka ila ma la yuribuka eyyi kadi subha kadi arayan toto saabu nelaɗo won towi sa yani subha yani haram eyyi saabu subha o joni sa waɗi hunde ko subha eyyo taw hunde an a waɗi ko ɗum moƴƴi taw ɗum moƴƴani janda koye haram a wattat hakkille no fewi noon a wiyama ya woppu hadis a wiyama ya woppu firda quran kono tiiɗi hoore alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam en calminimajum o foof ceerno men ceerno Alassane Ba salminama ñaganama Allah moƴƴere eyyi ɗum ɗo jama goto aɗa wiman da ko tijjanankaɓe ko ne laabti en noon no laabti o wona laabtugol moƴƴere kam panirɗa hen ko laabtugol bongol eyyi kono noon min kam wonko teskimi hen ko laabti te ɗum noon kadi ina nandi kadi ko Allah yamiri en ko eno Allah wi ko yimɓeɓe yo ndendi woto ceertu te ɓe teski e tijjanenkagal ngal ko fiini hen ko yimɓeɓe ina ndendi ina ndendi saabal kadi ina inna Allah ina zicre te zicre kadi mbi sikki ɗum ɗo kadi so feeñi ne wona peeñgol bongol saabu l'islam ne yamiru ɗum bangge zicre eyyi ɗum ko hen bangge ɗiɗi kadi ayi goɗano wi en ko baɗo ausubillahi min alcheytani irrajim ay hafidu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin sadaqa allahu alazim te eɗen gandi salat wusta haaluji keɗinan hen joni so tawi ko subaka o eɗen gandi tijjanankoɓe ɗe gadiri zicre de subaka so tawi ko eɗen gandi on waktu kadi wiya malaika haadi subaka o walnoɓe hemɓe jahat kono subaka o kadi malaika haji kadi goɗɗi gara ɗin ka so gaari tawima aɗa zicre ɗum kadi eɗen gandi ko feeñi ɗon ko gueɗal moƴƴal eyyi so tawrima ni ɗum ɗo ceerno peñgol ngol no yooɗi de kiiɗo ko so tawi wusɗa kadi koen tawi kadi ko kiiɗe kiiɗo kadi gonnoɗi hen ɗi kadi ki garoji jamma ɗi ka so gaari ko nden garata ɗiya kadi jaaha ɗum ka so tawima kadi aɗa woni kadi e zicre kadi ɗe gandi ngal ɗo ɓe ndeɗe feeñande kadi ko feeñande moƴƴere eyyi min kam mbeɗa yi hen peeñale moƴƴe de kadi ala jot saabu to ganduɗa foof aɗana inna Allah aɗana hewani haala sa kam kaljina te eɗen gandi ƙalla wama salima al mixa
sa haala so heewi tan eɗen nganndi famɗe so renaaki pour kisa e ɗemɗe yimɓe e ko guuri yimɓe weɓata ɗum ɗo fof ko hunde teskateede. Te eɗen nganndi kadi caggal no neɗɗo rewi Allah tiinni gonɗini eɗen nganndi jicru no adda istigama. Te min tijankoɓe aɓe nandame ɓe qur'ana wiyata innalladina qalu rabbuna allah humma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun sadaqa allahu alazim. ceerno ɗum ɗo min de ko jiimi hen kam feeñande ne mbiyatande eni mbemide en ƴeewat beele men mbat compare ƴeewen sikkatande ɗum ɗo l'islam yiɗ ɗum de ni no kalde mini ene ciferinimi ni ɗum ɗo l'islam no hata jine e ɗeɗe gaɗe ɗe eyi sikoroɓe subaka e kihiɓe ina inna allah ina gondi ceertani ina ndendi allah ina ƴellita kalimatullahi al ulia ɗum ɗo de so tawi ko ni feeñiri kam mbiyaɗe fenen de hayso wona sunna wona farilla kam ceerno ɗum ɗo no saɓorde rabbi alamin wassalatu wassalamu alwassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim. yafuɗono puujoje ɗe noon sahaji ɗo fuujo eyi darul muslim islam oɗo woni ayomo jinnomi addude inchallah ma en janngo mo joni joni inchallah eyi allah subahanahu wa taala wi heemim ko suratul ɗum ɗo ahkaf aya je ɗum ɗo goo ha joyi eyi allah subahanahu wa taala wi heemim eyi allah woni mourad ɗum ɗo ko joofi e ɗeɗo ɗum ɗo harfeje ɗiɗi heemim eyi tanzilul kitabu min allahi al asise al hakim eyi ɗum ɗo ko qur'ana jippiɗo anande ene wone ɗum ɗo deftere ummide to allah al asise towde al hakim ñeñƴude eyi surtu ko nelaɗo allah saa sallam ko totta ko ko hikma deftere makko ko ñeñƴude eyi wiide ko hadir totta hikma anande nelaɗo men sahmadu sallallah alih w sallam ɗum ɗo e moussa totta hikma ɗon ko majjere kokka ko charia eyi ɗum kewide eyi kamɓe ɗum ɗo hadir noon hokka ko hikma eyi ɗum on mbiyata walla cheikh tidiane totta ko hikma gandal hikma eyi eyi gandal jaati ɗum woni ɗon o wi woma halaqna assamawati wal arde woma baynahuma illa bilhaq wa ajalum musamma eyi oɗo ɗum ɗo o wi ɗum ɗo min taggirari asaman o asaman uji ɗi e leydi ndi ɗo woma baynahuma ko woni hakkude majji anande illa bilhaq sowona e dow gonga wa ajalum musamma kadi aɗi jogui lajal anande ɗum ɗo ginnal ngal eyyi firti ko so yonti tan foof ɗum ɗo firtoto heddo jomiraɗo subahanahu wa taala e dendagal ko woni hen eyyi o wi wallahina kafaru amma undiru ay ɓen ɓe gandanɗa hoore ma anande kafaru yedduɓe amma undiru koɓe jertina eyyi ko nelaɗo ɓen muhammadou sallallahu alayhi wa sallam jertiniɓe muriduna anande aɓe goɗɗi fo ɗum ɗon aɓe dumtiɓe cali ɗum ɗo huccude hen o wi kanko nela ɗum ɗo jomiraɗo subahanahu wa taala qul araaytum ma tad'uuna min duunillahi beele on ji anande ko noddaton ko anande min duunillahi eyyi hammad diallo wiya cheikh tidiane nodde eyyi min duunillahi o wi aruni anande maha khalaqu min al arde kolle kam koɓe tagge ndiɗo leydi am lahum ɗum ɗo shirkun fi ɗum ɗo samawati beele ɓe ballodiri e allah anande eko fati ɗum ɗo ji ɗum ɗo tago asamanuji ɗi anande wutuni bi kitabin min qabli gaddane min deftere ko adi anande ndeɗo deftere qur'ana anande addade anande gaddane min deftere ko adi ɗum haha ayi ndeɗo deftere anande kaalore gonga peññinowo gonga anande ɓurɗo oɗo qur'ana anande ko haalata ko gadde ɗum aw atharati anande min ilmin walla gaddon batte gandal eyyi batte gandal woni asarti min ilmin eyyi ɗum ɗon woni ko tubakoɓe mbiyata archéologie eyyi anande in kuntum sadiqina so tawi oɗon nunɗi so tawi oɗon gon firti ko dalilu neɗɗo ne wawi addude anande dalilu taw ko batte anande gandal batte gandal ko wiyete archéologie ko ayi wittude anande ko wayno asde ha ɗum ɗo yiya anande ko wayno ɗum ɗo ji
firawnaaji ɗi ko jogii ko ɗum woni ko ngadduɗen dow ko ɗum woni affaire l'ilme woni ɗum ɗo archéologie addi ɗum eyyi o wi o man adalla anande mimman yad'u min dunillahi eyyi holi on ɓurɗo majjude on noddowomo wona allah ma la yastajibu lahu mo ganduɗa hoorema nootatakomo ila yawmal qiyama ha ñande ñalawma darga eyyi Hamadou Diallo o joni mum ne joga ɗo henna ɗo wi wonde Cheikh Tidiane nodde eyyi sa noddi ɗum mayɓe ɓe ne nana anande ne mbawi jabademo mbiɗa jogui on ojo so yiddi tan waddane wo hum an du'aihim ɗum ɗo hafilun anande te ɓeɗon ɓeɓe noddata anande ko fati ɗum ɗo koɓe noddataɓe ko hafilun hay dara ɓen ɗum ɗo ɓe mbawa ɗum ɗo ittude hen anande ɗum ɗo ɓe tinantaɓe ɗum ni ɓe gandantaɓe ɗum ni inchallah eyyi ko ɗum wonno kadi ɓeyde asar ilme oɗo ko archéologie woni ɗo eyyi ɗum woni ko ɗum ɗo Cheikh Anta yiituɗo henna e ɗum ɗo e yenade ɗum ɗo séti premier anande e astade ko ɗum ɗo gueɗe wittoji ɗum ɗo ko fati banggue tarih koye archéologie jeeya inchallah barakallahu fina wa fiku assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu eko fate saggitorde ɗum ɗo deftere ne wiye larousse woni ko mbiyeten enen saggitorde mbiyeten ɗum woni le dictionnaire ay ko kelme ɗemgal anande piraɗe e ngal ɗon ɗemgal ngal famminde holko ɗum firtata eyyi holko yimɓe janggui to banggue ɗum ɗo académie holko jomumen ɗum ɗo gandini wonde ɗum ɗo firti kelme eyyi ko fira kelme eyyi joni noon o haala ɗon ko fate asarul ilme woni waɗi ko wiyete archéologie ko anande wi ko ɗum ɗo ko ɗum science ɗum ɗo des arts ay ko ɗum gandal ko fate cooñce e des monuments anciens e ko fate mahanteji ɓooyɗi eyyi mahanteji ɓooyɗi eɗen gandi en gaddi ɗo henne la tombe du city premier en gaddi ɗo henne yenade no wiyatno kadi city premier woni firawna biyeteɗo city premier bamum Ramsès II donc ɗum ɗon ɗum ɗon ko jeeya koye des monuments anciens koo ɗum ɗoji firawna ɗi e de la ɗum ɗo recherche ɗum ɗo des éléments anciens e ko fate ɗum ɗo kaake anande walla kakurteje anande ɓooyɗe e en particulier par la fouille tawi jomumen anande ndewata koto banggue fouille woni ɗum ɗo wittude woni astade leydi ana ene ƴeewa ɗum eyyi nokkuji ɗi ganduɗa hoorema koɗanoji ko ɓooyi so ƴeewama ma gandal ɗum ɗo wawa hoccede hen inchallah barakallahu fina wa fikum noon mi addani on ɗo e naissance e ko firti archéologie inchallah won namdiɗo ɗo ni e numéro halpulare mbiyata hayre mayde hawre gonɗi numéro Mali 71 17 61 07 eyyi mi addi ɗon archéologie ko ɗum firti eyyi inchallah barakallahu fina wa fikum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh denɗi asalminama jurama ñaganama allah moƴƴere eyyi nelaɗo salah sallam ko wi ko beynoma amoru mustabi ha toon wondi kay ko lawol tijjani kay wonde ko beyyin lawol tijjani ko beyyin ɓayri koko lundi yamirore allah yur lundi yamirore nelaɗo salah sallam ɗum kay ko beyyin ɗum ko ɗum hunde beyyin eyyi bonande mum koko laabti eyyi nelaɗo sallallah alih wa sallam wi kal halalu beyyin wal haramu beyyin ewa lawol ngol kam ngol laaɓi ngol waɗaka barke ngol moƴƴani saabu ko nelaɗo haali eko allah haali foof ko ngol lundi ngol ɗum eyyi firti wadde lawol ngol ngol laaɓi ngol contetake e gueɗe jiɓiɗe ngol contetake e gueɗe jiɓiɗe saabu maggol ngol laaɓi ngol wona sunna ngol wona farilla wadde ngol laaɓi kadi nelaɗo salah sallam wi ka da ama yuribuka ila ma la yuribuka eyyi kadi subha kadi ara hen toto saabu nelaɗo wonto wi sa yani subha yani haram eyyi saabu subha o joni sa waɗi hunde ko subha eyyi o taw hunde an a waɗi hoɗum moƴƴi taw ɗum moƴƴi han janda koye haram a wattat hakkille no fewi noon a wiyama ya woppu hadis a wiyama ya woppu firda quran kono tiiɗi hoore assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Saydou Nour Sow mi salminima min daara jamma inchallah jagguiɗo o joma 3002 secondes ɗo kaldata e Alassane Ba mi heɗaki o jo Alassane Ba o ko o jomawa tan keeɗi ɗum wonno ko less woni eyyi inchallah mi nani ko kalɗa hen inchallah aɗa rutta
wonde ko haali wonde ko tijjani en ko do ko ne latti wallahi ko wi ko ne latti ne fi e de kalda dum do haala zikrunde e Allah si ciftini mi aya goto inshallah tawate do suratu Taha do yaade aya dum do bado sappo e tati fay sappo e nay do Allah wi en halde annabi Musa wana akhtartuka fastami lima yuha ay mimi su imama an annabi Musa fastami lima yuha anandi hettino anandi ko mbahyeto mami ko o wi innani ana Allahu ko min woni Allah la ilaha illa ana dewatedo ala sawana min fa abuduni ndewe kam anandi faqimu salata li zikri faqimu salata li zikri innani ana Allah ko min woni Allah la ilaha illa ana dewatedo ala sawana min fa abuduni ngewe kam wa aqimi ssalata darana de njul li zikri arande ngam siftorde mi ey zikri o do kalte do ni ko salata halte don e subakam kalta do anani subakay fifi do pamadu e an so tawi ad yidi andude mbele ko cheikh tidiane addi ko ne latti wala lattaji ndutorda ko e dum do hello e der jawahiral maani bado wado chapande jeedi de jeegom inshallah sa rutima ton mi neldima don ellongo anande ƴewa ko cheikh Tidiane haali ton ko eko faati oɗo aya mo ganduɗa hoorema mo janguɗen joni innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni eyi ko ɗo joofi kanko o jokkitani ko heddi ko faqimu salata li zikri o o waddani ɗum eyi haaɗimo addude ɗum ko ha ɓeydo jiiɓade eyi ɗon so tawi ari ɗon ma tawoy toon anan de to banggue tafsir to wonko haali toon anan de o wi la ilaha illa ana o ari dewateɗo ala sowona min o o wiyani la mabudu hayri dewateɗo ala sowona min anande eyyi o haaɗi ɗum ho gayni o wi aw numéro to seeɗa eyi o wi la mabudu o wiyani la mabudun hayri ay dewateɗo ala sowona min wo in kanko cheikh Tidiane o wi in abada al awthana so tawi neɗɗo rewi anande ɗum ɗo sanamuji man abada ha on dewɗo ɗum anande fama abadu ɓe ndewani hayri ɓe ndewani sowona min so neɗɗo rewi sanam ala ko rewi sowona min anande wala tawjihu bil khudui wa tadalluli anande ɗi hayri eyyi gara ɗon sa ari ɗon inchallah ma andude ɓelat cheikh Tidiane addi kon labti walla labtani inchallah ɗum ko nasiha faadeyam e ma inchallah e ganduɗa ko Alassane haali ko ne woodi anande ko cikkuɗa ko ko ɗum woni gonga anan de ko ɗum woni gonga o an ko kalɗa ko gonɗa koye majjinde aya mo gadduɗa ɗono wona e ma o jippi eyyi sinno jippinoma o wiyata anan de so tawi neɗɗo rewi sanam rewani sanamuji ala ko rewi sowona min o wi Allah wi noon woni ko ɗum firti la ilaha illa ana ɗum ɗo fa abuduni dewateɗo ala sowona min ndewe kam eyyi ɗum ɗon Allah wi kala ko ndewɗa wonde ndewɗa ko Allah donc hay sinno ko sanam ɗum cheikh Tidiane wi sa rewi ɗum dewɗa ko Allah ƴewɗon no fewi inchallah Allah jawahiral ma ani nan ɗon inchallah janggu ɗon ganda hol beele ko Alassane haali gonga walla ko an inchallah barakallahu fina wa fi salamu aleykum wa rahmatullahi ceerno Mali en jetti Allah subahanahu wa taala en juulonor Allah sallallahu alayhi wa sallam a salminama a ñaganama Allah jaama ki salla ndedka ceerno Mali alhamdulillah ko laɓinɗa ɗo ko ne heewi no fewi no fewi no fewi oɗo aya ko aya juuɗɗo no fewi sah te ko mbiɗa Hammad ko wona oɗo teno taƴat woneno taƴat woteno fappitat oɗo taƴano fappit oɗo kay o taƴani o fappit kono a jarama yallah moƴere ceerno Malik wonko gadduɗa ɗo ko heewi ko ɓeydi labde e haqillaji yimɓe surtout min surtout eyama min cikkat mata ko ndewitomi ojoji maɗi ni mboɗa heeɓa hen ko heewi wadde noon surtout ɗo kalɗa ɗo ummade goo rewde ɗiɗi faade tati e immade goo tan faade tati eyyi no kaldirta ni noon waɗandi ma dañɓe heewi ɓe ɗum newanaki
nde tawno kalta ko haala gandu te a holliti hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa koɓe cuuɗata ko koɓe cuuɗata ko wonnon ko heewi ko fuɗɗi labde te sa noddimo kanko Hammadou arta saabu o ala capacité mental wawde wadde difa ko kalta ko il est incapable ɗum waɗi sa noddimo arta jamais au plus grand jamais o hangaka wonnon koko pulaar wiyata ko boyin andi ɗum wagata gadi ñalla e jaam ɗum waɗi o arata ko ɗum ɗon on ndendata nde ɗo ndewtata ɗum firto ɗum artay ɗum Allah ne andina o Ahmad artay ɗum waɗi noon kanko e hoore makko il sait très bien que ɗum wawa ɗum wadde difa ko kalta ko an ɓurimo laaɓede deftere nde ko heddi ko ko omo haala tan mo ko ɗum Allah feccimo kono ɗum ɗo kay min mbawi tan ko duwanadema saabu dental ngal mo kala won darde nde daari hen wonɗo keɗɗa ɓaldinibal moƴƴino battan a jarama no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah continue noon e laɓɓinde wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Aba Amina a salminama a juurama kadi a weltanama yettode woodi ni Allah alay saago haalaji ɗi mbaɗata perguitte nde wonno yettode woodi ko jingoɓe ɓe yimɓe nayo joyo jagga ojuji ma on e haalaga on e haalato alay saago neɗɗo o jiiɓoto kono neɗɗo o so hoddirama o haaldi koye goto wallahi watta probléme min kaldu e needi e teyre kono noon ɓe irotoɓe iri kam ko nanda Ibrahima Sall en kam jannata koye nguuram he ne gaybinami hul Allah a hulani Allah ko ni mbaɗa ko ni ka jahili ko ni mbatuɗa hen tation ngaji ɗi ko hen montata kono so tawi tan ko goto neɗɗo haaldata ma en kaldu e teyre e neware gandal yuppe te kadi banggue aɗa andi kay min mi jasmata wiide ko ni tan woodi min mbeɗa janggui ko a famɗe foof kam mbeɗa andi masahabuji nayi ina goodi saabi ene jangga wa malikun wa ahmadu wa shafii abu hanifata alimamu ltabii ala hudan min rabbihim wa rahma wa lihtilafu nicmatun lil umma wa malikun limamu malik wa ahmadu imamu ahmad wa shafii imamu shafii abu hanifata mo ganduɗa alimamu ltabii abu hanifata won tabii yanke kamɓe heddiɓe foof ɓe gona tabi koɓe tabii tabii joni no ɓeeɗo foof ala hudan min rabbihim koɓe gon koye peewal ummorade e joom mabɓe wa lihtilafu luural gongal hakkude laabi mabɓe ngal nicmatun ko ɗum nicma lil ummati wonande leñol ngol mbeɗa andina kadi masahabuji ne ɓenni nayyi ɗi kono ɗiɗo nayyi goni mashhur aji ɓurɗi jogade lollugol aduna o foof ne qirriɗi kanji nayyi ɗi aduna o foof hatta nen ne waɗi caawe caawe ene jogue masahabuji goƴƴi taw woɓɓe ne jaadi hen kono tawa wona ummatu o foof hawri hen konande awsai en e woɓɓe ne goodi hay hasanul basri en foof fo koko imameɓe ko almameɓe kono nayoɓe ko ɓen goni hawraɓe to maraɗi saoudi ne wiya wal mujmau lyawma alayha al arba'a wa qafu gayriha aljamiu mana'a hatta yeji al fatimil mujaddidu din al huda li annahu mujtahidu wal mujmau ko fotta hawra hande alayha e dow mum al arba'a to ko mazahibu al arba'a ijma'u ummati o foof ne hawri e mabɓe e gomɗugol majji wa qafu rewidade gayriha ko wona kanji na hutorade mazhab goɗɗo joom deftere nde wona Hammad Diallo haali ko joom deftere nde haali wa qafu rewidade gayriha ko wona ɗiɗo nayyi aljamiu dennagal ummato o foof manaahu ne haaɗi ɗum yimɓe yo kadda e majji tan oto neɗɗo yaltude ɗi kanji kam moƴƴani ɗum woni ko Ahmad Sawi haali ñanden ceerno Mahamadoul Hadine arine ene yuwa ɗum julɗo hande jaltuɗo mazhabuji nayyi ɗi golloyi ko yadane mabɓe on julɗo ummatu o yadani on ɗon julɗo ko toujours wonta ko chase o selat hatta yeji ha ara al faɗimil mujaddidu woni limamul mahdiyu on ko faɗimi yanke ha on ara on so ari on ne wawi addude koɓe gaddani kamɓe nayyiɓe foof tataw ne wawi wonde li annahu ge saabi kanko on imamul mahdiyu mujtahidun ko mujtahidu no mabɓe ni kanko on mujtahidul khamis ɗum defte ɗe ne kaali ɗum ɗum enen gandi ɗum kadi ko wona ɗum ko yettode woode ni Allah min mo kaldata o nenam e babam foof ko edinaɓe nenam ande ko ken bandiraɓe wallahi ken bandiraɓe min ko nenam e babam foof ko edinaɓe wuuro male tulde gaale en ñanga edi en foof koye nokkuji amen jeeya hande no ni famille o ene wuuro male ko mbiyanɓe ɗon jum ko hakkude wuuro amen lasli cosanɗo mamiraɓam dawi ɗo hakkude mumen jum ko 7 kilométre banggue funnague jum 7 kilométre ceerno Yahaya Ba to Richard tol saranan ɗum ko jinnaɗo amen
min komi edinaɗo edinajo to bangue babam e nenam saabi nenam babam foof babiraɓe jiidi yimma e baba komi edinajo 100% ande ko sen jewtidi en tawa ande ko ene jiidi nenam babam foof ko edinaɓe wuuro mbay janil mangay minen komin mangaynaɓe nanani komi edinajo 100% ɗum noon jarama weltanama. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu darul muslim islam barakallahu fina wa fikum ceerno Ahmad Diallo mi jaggiɗo o jooma 4:07 seconde ɗo kaldata e oɗo no wiyata kadi kaldata ɗo en wiyata kadi e Aba Amina ɗo joni mbiɗa yinno inchallah mbatta haqqille ɗeɗo ayeje chiruji ma ɗi jimataɗi ko ɓuuri hen hewde ko jime tan ko jime acharat yankoje tan ɗum ɗo ñawɗe e gandanɗa hoore maɗo e jaadani e kitabu sunna ko ɗum ɗo woni ko mbiyaton maliki yankagal wona maliki na rien à voir avec ça maliki yindiran yaadani ɗum ɗo ni eyyi so tawi joni en duttima e ɗeɗo ayeje ɗi ganduɗa hoore ma tawateɗe simore Imrane aye badano ha ɗum ɗo aye jeetati par ce que ɗon mana o yaltata ene moƴƴi enen de aje ɗe ɗe jottodira anon de beele ma ɗum ɗo qur'an o wawa famede wona ƴettude aya tan walla feccita aya anen de haala ɗum tawa ɗum ɗo qur'an ko tippudi e ko cañu anen de so tawi neɗɗo yiiɗi famde mana mum koma rewido ɗum ha laaɓa tawde rebbodir ɗum ɗum ɗo ne mana mum yalto yalta Allah subahanahu wa taala ne haala e ɗum ɗo aya gadano o wi wa kayfa takfuruna wa antum tutla aleykum ayatillahi wa fikum rasulu waman yatasim billahi faqad hudiya ila siratil mustaqim ɗum ko aya gadano o wi wa kayfa takfuruna holno ɗum ɗo gofirton Allah walla holno jeddirton wa antum tutla aleykum ayatillahi ɗum ɗo tawi ɗum ɗo ayaji Allah ɗe ne jippoma wa fikum rasulu ayi ɗum ɗo nelaɗo Allah salatu rasuluhu wa fikum rasuluhu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ne woni yeeso moon ɗum ɗo ko sahabaɓe kaldateɗo eyyi wa fikum rasuluhu enen noon so tawi ko enen kaldate enen ko fi ɗum ɗo wonde men ko sunna rasulu e qur'anil karim ko nelaɗo men Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam woppani en ko aya wonde jokki waman yatasim billahi faqad hudiya ila siratul mustaqim kala jagguɗo e Allah anen de faqad hudiya ila siratil mustaqim eyyi ɗo en gandi a jakko Allah jaggate anen de neɗɗo ɗum ɗo ɗowe faade peewal eyyi Allah e nela ɗum Allah e nela ɗum eyyi par ce que haali nelaɗo adan eyyi inchallah waman yatasim billahi faqad hudiya ila siratil mustaqim eyyi ɗum ko aya gadano eyyi Allah wi subahanahu wa taala e aya ɗiɗ o ya ayyuhalladina amanu ya ayyuhalladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun e heyman gonɗinɓe taqullaha kule Allah anandi haqqa tuqatihi no foti huldeni ni wala tamutunna oto maaye illa wa antum muslimun so wona tawa anandi kon jebbiliɓe ɗeɗo ayaji noddata ko waɗi fayida sen paye aya ɗum ɗo battowo ɗum ɗo no wiyata kadi ɗiɗa o kono holla ɗum ɗo julɓe foti ko rentude gona goto wona laabi wona wadde goto fo waɗa laawol mum eyyi yimɓe foti nangude tan koye laawol ɗum ɗo poccigol ngol anani ngol Allah subahanahu wa taala haalata ngol wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqakum an sabili eyyi ɗum ɗo woni aya yam wa anna hada sirati mustaqim ko ɗum ɗo woni laawol on poccigol o wi ko laawol o wiyani laabi anandi poccigol anande ndewo e maggol fattabi o wala tattabi o subol oto ndewe laabi cele fata farraɓa kum ɗum ɗo celno on anande walla ɗi ceerda on gaga laawolam ngol eyyi ɗo joni eɗen gara ɗo henne jomiraɗo ne yamireno wa tasimu bi hablillahi jami an nangue anande e ɗum ɗo hablel ɓoggol Allah jami an onon foof aɗani so yimɓe jangi ɓoggol Allah kañumen foof anande so ɓoggol ngol fooɗama kañumen foof mo woppani foof anande koye laawol he tan rewata eyyi koye laawol hen rewata woni jamin wala tafarraqu oto ceerte anande wadkuru ni'matallahi aleykum jangtoɗe neema anande mo Allah waɗe moon ida kuntum a'da an nde gonno ɗon anande ɗum ɗo añodirɓe
fa alla fa bayna qulubikum o attiri ɗum ɗo ɓerɗe mon ɗe ndenti goni goytum fa asbahtum anande bi ni'matihi ihwanan wa kuntum ala shafa hufrati minan nar eyyi fa asbahtum gontuɗon bi ni'matihi e nema makko ihwanan musidɓe wa kuntum ala shafa hufrati minan nar tawa ɗo gone e fongo jayge wa fa anqadhakum minha o ɗum ɗo dandi on hen anandi e goɗon fongo jayge go jogorɗo ɗon yande kadhalika yubayinullahu lakum ayatihi laallakum tahtadun ko ni woni Allah anandi laɓɓinirta on ayaji mum ɗe laallakum beele mon mbaw anandi rewde peewal eyyi ɗum ko aya battowo temedere e tati o joni noon jomiraɗo subahanahu wa taala ol jokki o wi wal takun minkum ummatan yadu ila al hayri wa yamuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar eyyi o wi wal yakun yo laato anandi minkum e mon umma tan ɗum ɗo leñol walla yimɓe yaduuna noddoɓe ilal hayri ko fate ɗum ɗo peewal wa yamuruna bil ma'rufi jomumen jomumen ene jamira ko dagui wa yanhauna anil munkar ne kaɗa ko boni kono ko allah ko boni walla ko harmi ulaika humul muflihun ko ɓeɗo goni anandi malateɓe eyyi allah subahanahu wa taala jokki wala wi wala takunu kallahina tafarraqu wahtalafu min badi ma jaahum lbayinat wa ulaika lahum adhabu ladim ko ɗo jinnomi yettade sa ƴeewi chire mo ngadduɗa ɗon o joni ene haali ne wiye ɗum ɗo anande wonde ikhtilaf umma ko rahma nane nare nder haala ma ko ko ɗum waɗi wiide ɗiɗo chire uji sa woppani ɗum jogorɗa ko selde lawol mbasa fande ko haalte ko eyyi ɗum ɗon woni jomiraɗo sana wala takunu kallahina tafarraqu oto mbaye no ɓen andi sertunoɓe eyyi mi arta jomiraɗo wi wala takunu kallahina tafarraqu wahtalafu min badi ma jaahum lbayinat oto mbaye no ɓen anandi ser ɗum ɗo lurdunoɓe anandi certi ayi wahtalafu aɗa mbiɗa joni e chire ma o ikhtilaf anandi e laabi mahabuji nayyi anandi ko ɗum rahma wona rahma wala par ce que ɗum yadani qourana wona haala allah haala nelaɗo allah sa woni ɗon eyyi ɗum ɗon ko mijiyankagal tan woni allah subahanahu wala takunu kallahina tafarraqu oto mbayeno ɓen anandi lurdumo sertunoɓe wahtalafu anandi lurdi min badi ma jaahum lbayinat caggal anani nde e ko serdata gonga e fenade are mumen eyyi woni qouranil karim eyyi adan ɓe ko ɗum ɗo ko tawrete en injile en zabour en et cetera ɗum woni leƴƴi gadani eyyi ɗum ɗo hadis ne are ɗum ɗon wa ulaika lahum adhabul adim waɓe noon ɓe anande lette aɓe jogui lette ɗum ɗo adim anande cattuɗe ñande yowma al qiyama eɗen gandi ne are hadis ne laɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ene addi wonde leñol bani israil en peccinoma pecce capanɗe jeeɗiɗe e goho o wi caggal ɗum ɓari caggal ɗum issa leñol mum fecci pecce ɗum ɗo capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi o wi ma feccoyo leñolam anande e pecce capanɗe jeeɗiɗi e tati o wi ɗeɗon pecce ɗe foof capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi foof pay ko jeyge ha heddi feccere wootere nde sahabaɓe namdimo mbimo holi feccere nde ɗo nde wonno ko yimɓe ƴoƴɓe hol nden natoɗe aljanna o wi ko ɓen won waɓe hande no mbaɗa no mbami mine sahabaɓam mine wondiɓam ni woni sahabaɓam ɓeni eyyi firti kala mo rewani anan nde lawol sahabaɓe on naate majjere eyyi jime ɗe hay hunde nafata soɗe nafanno anan nde ɗe lurdata e qourana eyyi ɗo joni haɗa ɗo ne yewmo tabyadu ɗum ɗo wujuhun wa taswadu anandi wujuhun ayde ñalawma gan ñalawma darga ma jeese gar toon taw ko ɗe ɓaleje eyyi wo ɗum ɗo jeese keddiɗe ɗe taw ko ɗe ɓaleje o wi fa amma alladina anandi aswadat wujuhum so tawi ko ɗeɗon jeese ɗum ɗo ɓaleje anandi a kafartum ɓe mbiyete mbate on anandi kefroɗin bada imanikum ayi caggal nde gonɗin ɗon en gandi ɓeɗo ko julɓe goni ɗo anande yaltuɓe ko murtadi en yaltuɓe ɗum ɗo diine anande caggal nde naati hen ɗum woni konngol anande a kafartum bada imanikum julɗo fotani anande nangude e chire uji anande e jime anande woppa qourana woppa sunna nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ene majjina hoore mum ne wiya ko ɗum ɗon woni dalil
jonon ɓe mbiye kamɓe ɗum ɗo joom jeese ɓaleeje ɗe fa zuqul azab bima kuntum takfuruna, ayi ɗum ɗo anande meeɗe azab woni ɗum ɗo kadi ɗum ɗo lette bima kuntum takfuruna e ko ɗum ɗo jaddanno ɗon Allah subhanahu wa taala. O wi o amma o amma alladina abyadat anande wujuhum, ɓehenɓe jeese mumen ɗum ɗo ngoni anandi de dane ɗum ɗo daneje anande fa fi rahmatillahi hum fiha khaliduna, ayi ɗeɗon anande ɓe naatata ko rahmatullahi rahmatullahi ɗo ene ko aljanna hum fiha khaliduna, ko toon ɓe gonata fa caasa. Eyyi joni noon Allah subahanahu wa taala ne jokkidi wi anande aya battowo temedere e jeetati o, o wi tilka ayatillahi ko ɗum ɗo woni ayaji Allah natlu ha aleyka, amin jippinaɗe anandi walla amin janguinaɗe aleyka, amin janguinmaɗe an nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bil haq, taw koye dow gonga. Wa ma llahu yuridu zulman lil alamin, Allah subhanahu wa taala yiiɗa anande yiiɗa anande yiiɗa toonje anande al alamin woni anande jiyaɓe Allah walla yimɓe walla ɗum ɗo tagoje mum. Eyyi ko ɗo jinnomi gara ɗo henne inchallah ñanga ɗum ɗo kettinɗa ɗo henne o ɗeɗo aya qurana ɗum ɗon ɓuuri chiruji ɗi jangata ɗo aɗa sikka wonde ko ɗum dalilu, tawana ɗum dalilu ko chiruji ashariyankoɓe tan anandi nanguɗa ɗo henne aɗa rewa aɗa refto tawa hay fayida goto ala hen. Ɗum noon wattuɗo haqqille wona ɗum woni madhab malik, madhab malik ko qurana wa sunna anande ruttoyɗeɗo ɗum ɗo ko jiime tan jimaɗe ɓe gandanɗa hoore ma hay hunde ɗe jottodirani e diine oɗo l'islam anande so wona majjinde wona daliɗo wona haydara. aqulu qawli hada astahfirullah li wa lakum jazakumullahu khaira. Noon yahani hay nokku somin mbiyama yoman gaddu dalil min gaddani e nassul hadise walla nassul qouran annana addani joni en duttoto e mandani wiyete tarjihatuji tarjihatuji duttoɗen toon walla istiqra a duttoɗen e tarji minen kam ko woni dalil amin to banggue istiqra a sa ruttitima to banggue haqqille ma to aqlan wa nassan walla aqlan wa shar'an ko nelaɗo Allah wi en maayi ɓe gummima ɗo caggal ne maayi jalte gasɗe mumen o yiyodirama ɓeɗo aduna o yiyodirama ɓe dow asman ɗum ko dalil te kanko ɓuuriɓe kanko ɓuuriɓe. Eyyi joni noon addan min dalil fenni ɗum wi ɗum wodani wi ko nelaɗo Allah haali on ko wona gonga. So tawi ɗum ɗon tabiti ɗo haqqille kam haqqille dañiɗo de yaɓɓe koyɗe mum ande nde kente nelaɗo ne kañumne ne wawi dañde ɗum eyi kanko nde kente amo wawi dañde ɗum to banggue aqlan aqlan o naqlan kanko naqlani en kanko habri en maynoɓe gubbama e nder guenale mabɓe ɓe jalti o julniɓe ɗo e dow leydi he mbaɗi ɓalli mabɓe alhaali mabɓe foof o yiido Ousmane o yiyodire mabɓe Moussa bo mo gollanima enen fawi hen juuɗe men saabi kanko wi nelaɗo yoya ñaago ustane julde nde. Ɗum ɗo foof tawde ɓe mbaddama noon kanko ne koye mabɓe o jeeyate kanko ɓuuriɓe ombo hani dañde ɗum ombo hani dañde ɗum to banggue haqqille ne jaaɓi ɗum wa ma abassu buta aqlanil muhal, kala ko jaɓata haqqille to jaɓata tabitde haqqille ɗum ko muhal. Joni noon haqqille tabitini ɗum naqlu kadi celluɗo naqlu woni nassul hadisi e nassul qur'ani tabiti maayi ɓe gummima nelaɗo Allah gollodire mabɓe ɗo on tawata ko haala amen ka ɓuuri jogade dalil e haala moon onon jeddirɗon tan ko banggue natani haqqillaji moon te ene yurmini aba amina ɗen yurmini ene yurmini no fewi. Kadi ko mbiɗa ko nelaɗo Allah adduniya sijinul mumine jonatul kafiri aɗa andi gongol makko yiyedemo ɗo joni jiidani e nde wuuri nde nde wuuri nde ruhu makko ene woni e ɓandu makko ɗum kay ko aduna ko kaso makko. Kono hande o wuuri ko gurnam malaikaji Allah hande ko yiyeteɗo ko wona ambo wattowo Allah mo hirtowo Allah goɗɗum Allah no cikkirta aduna wona noon way jiidani wona noon haqqille haqqille ko dabayel tokosel so neɗɗo wi kala ko heƴani haqqille mum wona gonga on foof ɓuuri majjude e majjuɓe foof saabi hande dalil majjum tan oɗo wasat 257 personne in ɗo min komi neɗɗo goto somi haali sawtu jam peccoto ɓe gonta sawtuji temeɗe ɗiɗo capanɗe joyi e jeeɗiɗi an hoore ma ko noon ɗum hol baɗɗo ɗum tubakoɓe mbaɗi ɗum nelaɗo Allahji gonta ko nelaɗo Allahji ha mbayina leydi wonano haqqille mijorto ni wona noon télévision darima ɗo joni journaliste ne waɗa hen discours mum walla président ko goto kono wonta ko président ji ujunnaji e million ngaji ha hewa o haala jiyama ganduɗa kanko wonɗo o haala kadi nana ko haali ko vraiment ɗum ne yurmi. Kono noon so Allah jaaɓi en mayat enen fo ken mayoɓe dukongo heewi gullal ɗi kewi ma en maayi
ndarren jango e yasala sen gummiti mako ton laboyta ton la bum don moddanno hande o goor fof jokka haaji mum roko goddo hulum an nanga tan do nanguda do kibinda do gona hen gona non nyaagaade Allah ya Allah hollu dum koreji maadi hollu mako tan ka den don gonden en dimagu gonden ko ne wiidi min tan ittamina da'iratul islam kala biidina ittamina en isma'ila ba wadi min hankini ko kanko yaltata bowal ay tan aba amina adogi namdal adogi namdal ara namdal am he ko namdal namdal wana tobere ko namdal tan e namdal wana tobere de ala ne wawi wonde tobe sappo ni kono do kay ko haalande kam tan najdi wonno ko fondama o dadi mon dido tuugini do ko dum jinmi asde ha laba joni yaltina nam hon ko saabi hanela da Allah wi najdi o duwanta ko dum ko ton Allah du shaydani du umarto do cellonami do shaydan dok te gelel dimmel gel dina l'islam mo ganduda ko dina amma yimbe fof dendi sa wadani jango kasbeda on kasi gila nyanda al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina dum kasi gila nyade hen heddi ko buri Allah non yahtassu bi rahmatihi man yasha Allah na hirtina yurmende mum kalombo haaji afani hunde fo jogi ko amma e khassa yahtassu bi rahmatihi man yasha dum do nawri hen til lawul tijani yangol ko rahmatullahi yurmende Allah afami de Allah wiina wala insha Allah la ja'alahum ummatan wahida sallaha jina enen fo wadain ko leñol gotol gonane dina goto walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi walakin kon yudkhilu man nana man yasha'u kalam wa haji fi rahmatihi yurmen makko de do ko l'islam wonde juldo de wondo rahmatun wona anna bagal rahmatun wona gandal rahmatu ko fasngaaji hakimi yahtassu Allah ne hirtinana bi rahmatihi yurmen makko man yasha'u kalam wa haji lawul tijani yangol ko gol yurmende Allah hirtinani tijani yankobe Allah kadi wiino dalika fadlullah yu'tihi man yasha'u budal Allah kadi Allah rakko dum kalambo haaji o rukki shakti jani e kala jadaado ari yanten ko ben jada mo yada ko Allah won nanani dum hen Allah kadi wiina yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera nela dalla ko arti do ko wana e amma Allah arti ko khususi je ko dokkal kiringal ko dum won ko totti do kadi dokkal gal kiringal kono ko enen fo njeyi gardo jadaado fofu ara yanta hen mo yada ka hatta dum wonde juldo a fami de ko dum do woni ko bawmi jabaade ma hen hatta non jabolan gol ar hande sabbi en kal dani do enan kal da tobere wotere ala an ko antan ari am ada jabo ada nam do kam ko welma minne mi huccitine ma nam dal gal belami jabo mi gal jabo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sherna hasanuna majura mande hadi do bida ko kan gadda da hala bida ko hadis aywa ko hawni ko jetta bida deftere ne ko bayan o tibiyana vokalon he hend e min kadi am no hey hindan fi mo rim helade mo gas kadi famde ko na sel sen nana mi non wa fam bida ko addi hadith wi nelade wonde wi wonane ner qabr mo hay baltati min ya jujum ya hadith dum bida ko hadith ala sagu tabitina dum lam do dum itta hadith hoto itta defte yummaaji hadith bismil bayano tibiyanno deftere ne popono sufiyan ko bin man tabe dum en tognata ken wona dum non bismil de do deftere wona yummaaji hadith e halana min do hadith hoto gettuda mo gadda sanad hadith o lelna mo sanad hadith addum lelna mudo walla kalna amin biya o deftere karir tono ittato yummajeto wana dedo chatte bayano tibiyan ko nandendo wana deftere nyimo sufyan ko walla manto sufyan ko wana to ngittuten dalilo mbiida don ko nelada haaji a wi non mbiida ko nelada haaji ko kaari o kimi deftere de tabitin kaado hala ko nelada haaji sudu mala nata e sapore nelada hal non non bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dende tina to have been dental galo joji anandi kado hala jene kalda ka hala la balan wadana mo joji o jo shirk o jo tawhid o jo tawassul o jo bid'a o jo kera ndo jene kadi tan sarda hal anke tawhid mananda fimne bana way de ko do bi dana do serewi sanam ko Allah rewi bi dana la sallam nan do no wuri ngurnda malaikaaji bidana la do wadde ngasku mu ko balle tacci yanka e tawhid ma antina la yanka alanta ka al shirka ana ala shirka ala bid sabu shirk ko rendo dinde an bida hunde fof ka Allah ko na dere fof ka Allah donc don kam shirku yalti e o bidana la sallallahu alaihi wasallam bondo o wuri ngurna malaikaaji e o wadde bida ka wa ta wad sabu na la bay do bondo bida wa wad
koto jib hakkille a julɓe ɗi gare tan jalte tan e wirgal la mo jogui ɗon o jalti noon koye moon haa laaɓa kal noon yimɓe diine moon o to ƴettuɗon mo goppon diine islam o yo haaju muɗum mbasa ƴettude ndiyam e nebam mbiyaada rentina hunde ko jiide acciilol yaadata faami kono ha gotum neɗɗo fulɓe mbi ma woni juul tan ma woni kefer kono wonde ɗiɗi fof gasata ettuɓe noon ɓe baaɗo tokfira no ɓe baaɗo awa ƴaɓɗo hunde kalitie jedda taw fof ko an tan goto woni noon alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi asrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alim hakim ceerno Alassane hammata kanko teskora ko haalata ko wawata teskora ko haalata ko saabu ɗum so wi wonde nelaɗo allah sallah alah sallam waɗi ko balɗe tati e nder gaska mum caggal ɗum yalti nana wuuri ɗo gurdam malaika eyyi firti tan mataw ko ɗum ɗo sahabaɓe ɓe enen fof ken sahabaɓe toggui nde wurti faade hande kala juulɗo guurɗo rende anande maayi e l'islam ko sahaaɓe yanke firti ko sahaabaɓe godañ eyyi ɗum tan firti ko sahaabaɓe godañ walla ɗum ɗo yimɓe fof ko sahaabaɓe ɗo kala juulɗo ko sahaaba ɗo yewmal qiyamati aɗa wonti omon wuuri aduna hekoye kanko mon ɗo eyyi mon ɗo wonde yimɓe donc kala sahaaba ɗum ɗo firtanno ko guurduno e nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam taw ko ɗum ɗo ko ene jaaɓi ɗum ana ene gonɗin ɗum ko ɗum firti sahaaba eyyi caggal nde nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam senki anandi arɓe caggal ɓe mbiya taabi ine et cetera joni ɓaade wi ko nelaɗo allah sallam waɗi ko balɗe tati tan wurti ɗum kam firti tan han kadi ko ɗum ɗo gila wurti faade hande ha yewmal qiyamati kala neɗɗo ɗum ɗo naɗɗo e l'islam ko ɗum ɗo ko sahaaba yanke eyyi firti kañum e sahaaba yanke foti eyyi firti tan kañum sahaaba yanke foti ɗum tan woni haala ka so ƴeetandima haala makko kam o andu ko ɗum ɗon firti eyyi ɗum waɗi sijaniyankoɓe ene mbiya hoore mumen kañumen ko ɗum ɗo ji ko ene mbiya koye men radiallahu anhu eyyi radiallahu anhu ko kamɓe sahaabaɓe koɓe sahaabaɓe nelaɗo eyyi eyyi ko ɗum woni ɗon donc firti ko haala ka way tan kono wuurɓe hande juulɓe hande ɓe anandi haydaraɓe ɗum ɗo ɓe ɓurdanade sahaaɓe koɓe sahaabaɓe ɗum ɗo nelaɗo allah ko sahaabaɓe surtout kadi anandi e sahaabagal maɓɓe ngal anandi ɓuuri mawnude waade nelaɗo allah sallah alah sallam wuurde ko gurdam ruhu ɗo en e men ɗo eyyi ngal ɗon sahaabagal wagal ɓuuri mawnude e sahaabagal anandi e sahaabaɓe nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam par ce que toon ɗum ɗo ɓandu ndu kamɓe mbaɗani ɗum considéré eyyi ɓe considéré ko ɗum ɗo ko ruhu o eyyi ɗon eɗen gandi eɗen paama ɗon ganden anandi sahaabaɓe nelaɗo allah sallah alah sallam eyyi koɓe kalata e mumen ko anandi ɓe mbi wonde ɗum ɗo nani e nder ɗum ɗo jawahirel maani anandi wonde woysil qarani anande wi anande wonde ɗum ɗo alim e oumar e ousmane jiyani ɗum ɗo mouhammadou so wona ɗum ɗo mbeelu mum zilluhu eyyi aɗani ɗum noon firti eyyi firti ko sahaabaɓe ɓeyeto koɓe yedduɓe ɗumen sahaabaɓe nelaɗo allah sallah sallam ko wurɓe caggal nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wonduɓe ɗum ɗo wurduɓe ruhuɓe ɓeyeto kayen ala ko jii so wona mbeelu mum eyyi ɗum ɗon kadi ko hunde hawninde firti ko nde ɗo fimde ko nde opposinde tan ko nde rumtide tan anande fimde anande nde nelaɗo allah sallam adduno ɗo ay mouhammad ibne abdoullahi eyyi mere waɗanimo kanko ubba anande e hirnague anani kanko nelaɗo mouhammad kanko ɗum ɗo ceerno mabɓe o nelaɗo men ɗum ɗo sallallah alayhi wa sallam ɗum ɓanniyen ko ubba ɗum ɗo funnague eyyi funnague e hirnague koko ndumtodiri ƴeen ɗon kadi eyyi nelaɗo men mouhammad sallallah alayhi wa sallam anande ne wiyanno kadi allahumma baid bayni wa bayna khatayakuma baata bayna almashriq wal maghrib eyyi ƴeeso wona kanko eyyi par ce que dajjal kalteɗo yo ƴeewe ɗon ƴeewe holko ɗum ɗo ma wol kam ɗo en tout cas ko hunde kam hawninde par ce que kala koɓe kaali koko ɗum ɗo lundi ko nelaɗo men mouhammadou sallah sallam wadde kadi kanko hammade ɗello kala nde haari ɗum ɗo kuppata aayaji anandi o ɗum ɗo jaɓata ɗum ɗo haalde aaya foof no wooruno kanko e ceerno makko inchallah barakallahu fina o fiku haala ka kadi ne firta wonde annabagal ɗum ɗo ɗum ɗo wonde nelaɗo ɗum ɗo ɓandiyanke anandi uddi koye nelal ɗum ɗo mouhammadou ibne abdoullahi nelaɗo ɓandiyanke ɗon uddi eyyi ɗon woni hususiya moɓe kalata anandi ɗum ɗo
mo biyato tuggi dum do adama ha dum do no wiyetno kadi ama o ko tuggi dum do adama ha yetti no wiyetno kadi ha yetti isa ibn maryam anande dum woni anande wali yagal dum do am ay wali yagal kufti dingal ay jon non e bi tagal dum anande wali yagal khasangal anande ko tuggi sayyidul wujudi anande ha khatmu khatmu o eden gandi ko khatmu cheikh tidiane ey seydul wujudi non ko holom seydul wujudi kadi woni dum do cheikh tidiane kanko dum do kanko cheikh tidiane puti martab firti ko nelaado la salasum e baddum isolé ey kadi me dendangal annabaabe anande ha heddi anande kanko isa o kanko jokki inshallah ey mon do wuri kadi eden gandi chrétien ji kadi kaali wonde bi wonde kanko dum do nde o fenaande anande o wadi ko balde tati anande e gaska makko caggal dum o yalti dum dindi mun ngoti ne anda eɗen mbawi feññede ɗum jaltin ɗum bindi andi so christianisme ɗum gonɗi eyyi ɗum noon wadde kanko ɗum ɗo noddi to riiɗo anani de wonde khatimul ɗum ɗo awliya caggal nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eɗen gandi oɗon ko ɗum ɗo ko annabagal o noddiriɗo annabagal ngal gandanɗa hoore ma ko baɗini en ko yewa eyyi feññina dow anande waliyagal anande to banggue zahir to eyyi ɗum woni ɗon mo famani ɗum foof wonde ko famani tan ɗum ɗon Hammat Diallo wawa arde ɗeɗon gueɗe nde tawno aɗe latti anande e nder bindi jawayital maani o yiɗa ɗum haalde emi latti anande e bindi ɗum ɗo defte mabɓe goɗɗe kono o jaɓata arde ɗon nde wonno so ari ɗon onande o naata koye nder gaska inchallah barakallahu fina o fiko.